sant yàlla bu baax a baax. mbeɗe yetta Allah ko moƴƴi moƴƴi mbeɗe mon salmin mbeɗe mon juuro e hitande julɓe hesere nde hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom. ɓiɓɓe Sénégal caggal nde min gari min ƴetti lesdi ndi balɗe temedere min mbaɗi ɗo hannde. balɗe temedere ɗe noon mami ar mi jokkodirde e jeyɗenkoɓe Sénégal ngam artande mon e balɗe temedere ɗe. ɗen balɗe temedere ittomi haal ko fayta banggal komin kalno no min mbaɗata campagne min mbiyen mamin ustu marchandise uji min mbiyen mamin ustu cogguji min usti noon nder lebbi ɗiɗɗi. caggal ɗum kadi mamin ustu so wonde welede Allah ɗo e kadi lebbi seeɗa. si ɗum yawti mamin kaal haal kadi komin kalno kadi e contrat ji pétrole gaz e kannanɗa ko fayte e kuɓɓam min nambino mamin mbaɗa renégocié te inchallahu taala mamin mbaɗa renégocié. caggal ɗum min kaal kadi haala fayte banggal wite ko leydi walla wite ko foncier. en gari en tawi ɗo caɗele foncier kewɗe saabu hoɗon gandi ɗo gouvernement gonnoɗo ɗo hay goto annano ɓe mbano e lesdi. saka ƴeewi tan si kam nani goto mabɓe ne wihi yiiɗi Sénégal min gumta ɗum. hono neɗɗo goto jogorto ujunere terrain million ngaji sappo sénégalais ngala terrain ɓen so mbi Sénégal heɓe ɗum jiiɗi mi wawa ɗum jaab. saabu sa ƴeewi tan wite ɗo Mbourkat Thiés yimɓe jeenayyi ndendi ujunnaji sappo e jeegom terrain te ɗiɗi ujunnaji sappo e jeegom terrain heeƴine ujunnaji sappo e jeegom sénégalais. caggal ɗum kay min kaal kadi haala ko fayte premier ministre. ɗum ɗon noon mbeɗo yiɗi darade saabu min premier ministre yimɓe heɓɓini kaala hembimaɓe ɓe kaɓata ɓeɓe witeɓe opposant en yoɓe gandu minen e Ousmane Sonko min meɗɗa dañde caɗele. saabu min Ousmane Sonko cukkatnomi jamma e ñalama. Ousmane Sonko ko mbiyelu makko gonnomi ko mbiyelu makko dañmi doole ko inde makko dañmi doole. duuɓi sappo mbeɗa sukki caggal makko mbeɗa wi kay woni candidat amen. oɗon gandi no ɗum Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hoddiri te nde Allah hoddiri ɗum Ousmane Sonko ko gomɗo Allah ko ne'eɗo te ko ne'ar te hin waɗi respecté ko Allah waɗi te hin yiyade min wonde lamɗo. min noon ha joni mbeɗa waɗi yéene Ousmane Sonko wonde lamɗo ha joni mbiyen caggal makko ha jangga ha ɓawa jangga ha caggal jangga. kala mo cikkoɗo min Ousmane Sonko mamin kaɓ walla mamin dugdu ɓuuren ma jaa liroyɗa walla jara kafe ɗanoyɗa min Ousmane Sonko inchallahu taala min gona haɓoɓe min gona sertoɓe. caggal ɗum min kaal haal wiyete ko renégocié contrat min tawi ɗo contrat ji bonɗi illama jawtu ɗo waɗi ɗum ɗon noon min mamin mbaɗa renégocié inchallahu taala mamin mbaɗa renégocié contrat ɗi foof ɗum noon ɓoyata so wonde welede Allah. kadi min kaal kadi haal kadi hakkude premier ministre ko wiyete ko déclaration politique général hino wayno Ousmane Sonko min jewti wino komo waɗi déclaration politique général oɗo jiida e assemblée nationale min noddi ɗum mi haalde makko min noddi président assemblée nationale mi haalde mabɓe ngam déclaration politique général o wawa waɗe nder assemblée caggal nde pewniɗo règlement ji intérieur ɗi min kaldi ɗon min nandiri ɗon. min kadi kaal haalde ko fayte ñawore yimɓe ɓen mbi gueɗɗe ne leeli ala suwa leel mbaɗe ss inchallahu taala kala ko neɗɗo miɗo wadde mo ɗum laaɓ so wonde welede Allah. kadi oɗon gandi yimɓe ɓin kaal haal ka wiyete ko caisse noire he mbi caisse noire minen noon min tawani ɗo caisse noire kadi min tawani ɗo hay ndega min tawi ko foof yeehi min jeyani ɗo haydara. ɗum noon wadde mbason amen kadi mbatton haqqillaji caisse noire om kalton jamma e ñalama min tawani ɗo hay ndega. si ɗum yawti bandiraɓe tedduɓe lesdi ndi so weeli Allah de mani wel ɗum noon wadde ndewe amen tan inchallahu taala ƴeewen nde pewnir en lisdi men saabu lesdi ndi si moƴƴi ko enen kadi si boni ko eɗen. wadde noon ɗum mbadden jungue e fawno leggaɗen ligganɗen leydi men ɗum mbimon onon foof. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe komin sehil moon Pël bu Pastef waɗatno traduction o ko président hayli ko ne heewi te kadi fof wawa tonggade vidéo goto. ɗum noon Allah jarama on jarama abonné partagé commentaire Ousmane Sonko e Diomaye à vie. jamo jëf.